machallah. Ok, onon ko on nani joni o salmini yeɓiyankoɓe Pinal TV te o haali no wiyete kono yimɓe ɓuuri andirde mo ko Jasko Gengue. Hoko firti Jasko Gengue hono nde inde ardiya? Jasko Gang guirɗaɓe ni gaɗi Jasko Gang o nde wonno arrone wele kam sanne don ara o weeli kan mi holliti mi ɗiɗi yimmude don guirɗaɓe immi ko mi kolti hunde fof ko jimmi fu ɗum jiiɗi don min ɓammi Jasko o mi pawi voilà. D'accord, noon Jasko ardi. Voilà, noon Jasko ardi. Ok, machallah. Jasko honde puɗɗiɗa yimde hol an e puɗɗa yimde? Don nde puɗɗumi yimmude 2019 puɗɗumi yimmude kono jimmi ɗin janjani ɗin quoi hono nde puɗɗumi andede 2022 puɗɗumi andede nden du ngami hunde base jaati le 25 mois 2022 voilà. Sino ko 2019 puɗɗiɗa? Voilà, ko 2019 puɗɗumi guila nden mbaɗa lancé ko 2022 voilà ko puɗɗumi andede 2022. D'accord, machallah. E Jasko hoko addanima ƴettude rap comme jimri alors que aɗa wawno wadde golle kewɗe mais pourquoi ɓami jimri surtout rap? ɓamirmi jimri sisse rap donc ƴewino leñol ngol worrini par ce que aɗa andi leñol wawata wadde fe hunde leñol wawata yaade caggal artiste ngako don neɗɗo fuudi immiɗo an jogui ko waɗa suku fu immiɗo an jogui ko waɗa donc mi ƴeewi ley ko immimi ko ara o weeli kam mi yii mawɓe no ɓe gorini noon welliri kam mi immike mi ɓammi aron don mi yimi ɗum ni nanni kan e jimmi rap o fami heɓ ko heɓete hen ko fami nafdu ko nafte hen ko. D'accord, voilà. Ok, machallah ɓe keeɓi hen famuya e aɗa andi rap surtout e leñol men he e weeɓani holi caɗele keɓɗa surtout banggal jinnaɓe ɓe est ce que won caɗele keɓɗa hen? Don alhamdulillah mi heeɓi caɗele e banggal saraɓe nde wonno aɗa andi enen pulako ni kibar arga ko ka weeɓani tu vois don ɓe kollitini ɓe jiiɗa ka an hedde mabɓe du joni ɓe jiiɗa mais hunde wonɗan yetto an wayno sakkade ni naaɓi tu vois donc ɓe kolliti ɓe jiiɗa o ka don andi minen sukaɓe du somin cuppino ko hoore tamki surtout so saraɓe ngara ɗon tan wona mi cina wadde komin jiiɗi ko don ata nderde ɓe kolli ɓe jiiɗa an hedde mabɓe du joni ɓe jiiɗa mais hande ka alhamdulillah newike samori ɓe puɗɗima famde voilà ɓe puɗɗi famude ɓe puɗɗi yiide nafa o voilà. Hoko addaniɓe salariat? don ko waddaniɓe salade ɓe faamu maɓɓe ko yimɓe kalata par ce que golle fof mo gollata heɓan yanmaɓe caggal donc yimɓe kalata an woyi hono sa yimmi rappu tan a laati ko neɗɗo kalisaɗo an wotti nafude don a yaran drogo jara juillet wanayi don ɗum ɓe milno hen don ɗum ɓe cakkori ka hen wona hono goɗɗum wona hono ɓe miili somi yimi mi nafata walla goɗɗum mais hono ko pula ko nanguiri ara o tan voilà. D'accord, mais caggal saraɓe ɓe kay ala caɗele hay nokku banggal pulagu banggal seyiraɓe woɓɓe walla? Alhamdulillah ɗum kañal an timmani par ce que aranga ko jiiɗa ko yeeɓa kibaru rap annawi trop don alhamdulillah miɗo jogui hande kibaru wallaɓe ko ballangal jiiɗangal mais wona min tan artiste en ɓe fou hande ɓe jogui surtout artiste pulaw ɓe jiiɗi hande walla jiiɗi wallede voilà. D'accord, est ce que Jasko aɗa jogui album? non mi waɗa album tam. So wadde album? mi waɗa album tam. D'accord, e jimrima adan jimɗani aɗa wawi miccitinde amin ndi seeɗa? don wonko mbawa miccintinonɗo seeɗa par ce que annayi bisimilla. ƴeewe ko hawni fa yurmini so ɓiɓɓe leydi mbarodirini mali joppen basi o nafata garten e jan o hoɗum ɗonde basi mali o weelayi kan somi wawno ɗum ittanmo mali tampi anni harrodiraɓe ɓe leydi anni mbarodira en ɗan en anni torrodiraɓe ne ko anduno korsodiran hayde immoɗen darodiran so mali boni yo enenno so maali moƴƴi yo enenno hoolare hande jati moti a fuɗɗan hulde gila moti gila seware fa moti a time en ana kewi rimɓe rewɓe limatako wonɓe ngala hen feyi worɓe sekiraɓe ɗum ka ana yurmini ayde milen ne janggone simede anni timmine siko amadou du ana minne famin mbiya amina ɓiɓɓe fulɓe ngala taykite ko Jasko haalata ko re ko Jasko haalata ko yo tariki yimɓe tata jo ini masina pullo e kaɗo e ceeɗoni
pullo o ya han duroya kaɗo o ya han remoya so weeti fuu ceeɗo awoya voilà ante machallah vraiment jimol mangol e ngol weli kadi e ngol waɗi nafa par ce que jimol wona tan ko soo tan mais ko haalate hen ko so tawi ne waɗi nafoore so yimɓe ne naftoro machallah ne waɗi nafoore no fewi no fewi no fewi e won question fanma goto woni ɗo o wi a yimi Sékou Bouli hoko addanima yimde Sékou Bouli hoko waɗanima walla hoko hokkima saka ɗe yimanam pourquoi don e hono mbirmami ni tan fa joni kibaru leñol men ngol don Sékou Bouli mo immike mo wi leñol ngol o wallata mais Allah andi don minen du kala hunde fuu ko tawano walla leñol ngol fuu minen artiste en ɗum min mbawi par ce que sa ƴeewi joni wonko artiste wawi haalde ko neɗɗo ɓolo wawa haalde wonko immi bonko mbawmi immadani mi haala tawa neɗɗo siwri ɓolo wawa haalde tu vois don mi immike mi ƴeewi o wi leñol ngol o wallata don min ngala mafal min ora min ngala sawri min ora komin mbawi koye jimmi ɗi mi yimminimo hollitide pula ko o gollata ko don ana wawi tewe neɗɗo naata e boofi aɗa yaadu hunde a moƴƴinote moƴƴata aɗa yaadu hunde a bonnote bonnata donc hollitide pula ko o haalata ko ɗum mo watta ko laati tarrame mo tewata voilà ko jimanmi Sékou Bouli ko wona hono fa o hokka kan jewdi jimmir momi par ce que wogaɓe jeeya tan lanno kam fes wona ko émission o ko jasko est ce que ko jimmanɗa Sékou Bouli ko mo hokkima hunde walla o hokkayma hunde fa o hokki hunde na walla hoɗo jimmirɗa Sékou Bouli don hono mbimɓe ni tan Sékou Bouli mi ƴewni leñol ngol kina ɗo yiyay kam mi yiyaymo tafon par ce que aduna fof tafon on jiiɗani min jiiɗani taw hay téléphone min kallani taw mais mi ƴeewi mi yiɗimo don mi so mi yiɗi neɗɗo wala ko mbawmi sowona ko ley ko mbawmi ko wallal tu vois don mi ƴeewi mi yiɗimo mi wallimo mi yimmanimo par ce que komi waɗnami fou ko heewi ka e ley sonno ko fesa haaɗi ko concert o tan koko fulɓe paami Sékou Bouli an toon toon famille sukaɓe fulɓe tan ko maalata ko ɗum watta ko laati tarname mo tewta fa fulɓe poota Sékou tewti so fulɓe pooti Sékou Bouli sulti voilà ɗum jogui d'accord ok fanuji onon namdinoɓe kesoji j' espére on paami ko wi ko joni e affaire ko yimi Sékou Bouli ko d' accord machallah e Diasko en kaali caɗele nder galle caɗele jinnaɓe mais est ce que e rapport hoore mum hol caɗele keɓɗa hen don ko kinmi e caɗele rapo don alhamdulillahi no pamirtani hande o mi wala paabo wona min tan miɗen kasidini minen artiste en ɓe fof miɗen kasidi e fabatoɓe don pula ko tinno komin jinimata ko wona hoorame min jimanta ko leñol ngol min jimanta par ce que so artiste en ɓe jeehi yesso leñol ngol yahan yesso to artiste en ɓeɗe camide saabi sa ƴeewi alhamdulillah hande ka eɗen ndaara fan nanguen yimɓe woɓɓe ɓe junngo comment dit réseaux sociaux sa ƴeewi nden pula ko andano TikTok anda YouTube donc wona alhamdulillah hande an yaafo sukaɓe min immike ɓe yimoɓe ɓe waɗoɓe TikTok donc kibaru rappo mi heeɓi hen caɗele banggal paaba ko alhamdulillah nde mbiɗa siddina e paaba tour wona min tan noon mbiɗen kasidina artiste en ɓe fof paaɓe mais ko an ko ɓuuri mi andude quoi eyoyo voilà ɗe an ko caɗele joguiɗa ɗe ko pour ha paaɓeɗa voilà pour artiste en ɓe fof paaɓe no nanguiri lawol d' accord machallah ma ar sallah jaaɓi par ce que gollal fof noon machallah courage ɗoɗe nde muusi noon kono saɗa jogui courage tan ça va aller wonɗo jottoɗa yimɓe mbattata yiilade ma jeetama ni torsoƴƴa tan jiilo ma jeetama inchallah d' accord caggal ɗum e Diasko homoni idole ma homo jiɗɗa waade hono mum homo jiɗɗa nandude don Diasko an yiiɗi laamade rap o laamu o rap o jaati mais hono Ibou Wane ɓurmi yiɗde laatade Ibou Wane d' accord laamu o rap o fa somi ɓurani mo fotam machallah de rap pulako inchallah donc an idole ma ko Ibou Wane wala ko Ibou Wane d' accord machallah est ce que nder rap he aɗa gollida e sukaɓe artiste en woɓɓe walla rappeur en walla comédien en wonɓe golliɗɗa non mi gollita rappeur goɗɗo a suwata gollidene ɗum d' accord parce que andi ko kacat trop ouais ko noon mais a yiiɗa gollidde mabɓe walla ko hono ɗum wayi ko saabi on gollidani ha hande e woɓɓe ni andi homo fuu kala no gollal mo yarata woɓɓe a ndaaren gollida e muɗum calo woɓɓe a ndaaren gollida e mum taw wona salade de jiiɗa ma jaati jaɓata gollida woodi d' accord ɗum foni hen ok est ce que caggal rap aɗa jogui golle aɗa golla golle goɗɗe miɗa jogui min commerçant vert ka commerçant voilà d' accord commerçant import export vert veruji voilà jeeyata d' accord machallah
ok eɗen jogui ɗo question goto on kadi ko fan ma waɗi posé on question o wiya haalan min guerre mon biyeteɗo implicite o hoko ɗum firti don M o yo Mali P o yo Pulaku ok city o yo nokku d'accord nokku Pulaku Mali nokku Pulaku Mali o woni implicite nokku Pulaku Mali hoto woni jokka min inde guerre o quoi exemple guerre on to woni guerre o ko baari woni d'accord mais an guerre ɗo min goni fuu am ok tu vois nokku fuu ɗo min goni fuu guerre an jokka a woy tan hono ɗo Pulaku hawtita wona minen tan fof so goɗɗo werta alhamdulillah en he ina jeeya hen voilà fou so wiyama Pulaku tan voilà ko Pulaku ɗum nokku Pulaku voilà joni kay eɗen mbaɗa dow yalla faabo caggal ɗum miɗen jiiɗi jimana ha min ɗo joni deuxiéme morceau ma an hoorema mo jiɗɗa bisimilla ma deuxiéme morceau oui baba yo baba min dardima yaafa nene yo nene min dardima yaafa ko on jemirayi kam fu mi watta ɗo nannayi kam fu mi natata mais rapo ono hawri e tan an mbeɗa dardi on no jakoɗon ka nde lanɗo fecci fu mi yoppan wayɓe jenniri ka sabi golla ɓe jehi toon ɓe bonnoyi indam ɓe jooɗi ɓe gaddi ka e nenam koɓe paala faaɓe kela gallam mais ɗum no haɓɓata hooram baba ko nanda komi andi nene ko kulla komi faami baba mi nangari ma aaji faɗa kammi mi yarata ko harmi komi tawa ñandu mo mi ñamata komi tawa yardu mo mi yarata ko cikkitimi fu mi harminan hoɗum waddini kandu yo saabi mo nene mi nangani ma aadi faɗa kammi mi rimata haramu voilà machallah ɗum ɗo ko jinnaɓe jeeyi voilà ɗum ɗo ko purgi jinnaɓe quoi machallah weli d'accord ok Jasko gang walla ko gang voilà Jasko gang voilà fan suuɗi gatta hen gang o d'accord machallah ok Jasko est ce que aɗa yima e ɗemgal gongal taw wona pular non mi yimata ɗemgal gongal sona pular par ce que si goɗɗo fof feesu mbiɗa yiɗi ɗum welata ko yewti siyanan sona pular o tan d'accord machallah ok émission men hojomaji mum kuuɓi bientôt émission o gasa mais haade nden hol message joguiɗa faade Pulagu te holko mbiyata fanuji ma holko mbiyata fulɓe hol message joguiɗa faade fulɓe don ko mbawmi haalade Pulagu tan ngala tinnoɗen jiɗodiran tinnoɗen pamodiran don hono ko artiste en men mbiyata ko ɗum jangguine kammari en jimi watta so joppen jande men de kammari en jengi watta so joppen jimmende donc ma wiide Pulagu tan tinnoɗen tirɗodiren par ce que hunde fof wawa yaade caggal fabam mawɓe men ɓe kaali mbi pooli dentuɗi koye jeeyi idanko tu vois donc mbawmi wiide fulɓe nangodiran foti kolla o ni woyi foti kolla ogani woodi foti ɓurno addo neɗɗo par ce que andi ɓi adama hande no weeli janggo metta donc janggo no weeli hande weela tu vois donc mbawmi wiide Pulagu tan ngala nangodiran yalla e mba yar par ce que sa wi leñol nongol hoyi ko ene ceeri donc Mali ɗo hande sa ƴeewi ko Pulagu base jaadi ko Pulagu donc mbawa wiide Pulagu tan ngala nangodiren jiɗodiren golliden affaire ngaji men fof moƴƴintinen foti ɓurinkinoɗa neɗɗo foti moƴƴi neɗɗo ɓurinkino maɗa voilà ok fanuji mani hoko mbiyata donc fansuji ko joguimi faade majjum avec Jasko gang jogale ɓalejo toujours fa joni courage mabɓe ɓe anda Jasko yoppata mi yornata noon fuuduɗo no ɓe jiiɗi fuu no jimiranmi par ce que alhamdulillah hande mbiɗa yima hono ko wawi jukkude kanko ko ane jokki kam na yerde ni kam trop donc wiide ɓe fa joni alhamdulillah Jasko juuɗano caggal Allah no caggal moon fansuji ɗi donc toujours jamma ila ñalawma ko noon gomin meldi voilà mais est ce que Jasko duttoɗen caggal aɗa jogui fanuji caggal Mali caggal leydi wawi mbiɗa jogui d'accord hoko jimantaɓe ɓe jiiɗi yimanede de ɓeɓe jiiɗi yimanede ɓen kay ɓe mbiya ɓe jiiɗi nande poima question maɓɓe nden ɗo en fan e an fuu mi salmini ɗum yiɓɓe kamɓe meɗe weltani on woñɓe kamɓe familando on ko Jasko waɗi soɗo bañi ɗum darja aduna ka ndodimi familamo rapu o pondimi meɗo heewi darja hono kaadafi meɗo golla jaati hono farafi sisana woodi guiɗo ɓattafi gaña ɓowli ɓerde hono pimpiti somi jaadi fami waɗa kikiki est ce que oɗon paama ko kalmi ko
ɗo ko sofere duye farati hikanomiya hamparansi jaskoni bitaga ikolosi ika enduka ceina fo bombosi wawi ɓan heyi kayigo on kewesi esque peyi jaati o gonsi ɓurɗo wonire kan yokku on fi miɗo leydi jamma fa koyɗumi puuci tati iɗi ndaɗodira nde wenno so lannomi mobbo o wi kan heyi jasko o tinna fati yoppu rapu o alamoto a waran lamade rapu o mbimomi mobbo somi laamike no andunima hente galle o wi kamde o hawrata hen impesiti hono gaɗanmi ya machallah bravo ay fanujo on nani jimol mon ngol de machallah jimol mabɓe weeli d' accord Diasko vraiment a ari ɗo Pinal TV vraiment min beltima no fewi a salminama a juurama a weltanama kadi rapport eɗen mbiya yo Allah waɗa hen barka fabotoɓe ma gar inchallah jusqu'au courage tan gollal fof ngal jiiɗa ne waɗi caɗele fuɗɗode nde kono so yeehi ha yesso wodan ɗum way kadi enen ma wiyata pulago tan ɗum ko partout so neɗɗo fuɗɗima gollal joni heɓata walloɓe tawa mais ɓe ƴewete tawa don haalide fan so yiɗi fa joni so neɗɗo yimmani wallam wona huncide dongal so jowat don wallude artiste ana heewi wona ko ɗum jewdi partage ne woodi wadde ɗo support ne woodi hollinkinaɗo don min wiyaɓe jiɗi kam min tan de kono par ce que joni soɓe dokki artiste goɗɗo min ɓe dokki soɓe warno moɓe dokki o so lanci walla kam min ɗum mi lance donc so walli ka wara min ɗum walla goɗɗo mi lance donc feso min mi lance ay fe wiyete oyo artiste fulɓe noon par ce que sa ƴeewi hannde ana naawi quoi ba artiste ngaw kane laawi surtout pulago wona ɓeɓe jogui koɓe jimmaɓe ɓe mbeli voix ɓeɓe fuuf ɓeɓe andi koɓe jimmata kono ɓe donki pasude sa ƴeewi fuude wona fulɓe fuude lembani men ɗo noon ko tampi sanne sanne banggal artiste ngasko enen ka jandidi no eddude ngo c'est ça mais paami tan ma ça va aller par ce que ko mbimami ko tan gollal soɓe jiino ɗon golla hunde ɓe ballatama de ko ma ɓe yaaha yeeso hanti ɓe ganda ngalɗo gollal ne waɗi nafoore walla oɗo jomum so puusama ɗo woni ɗo joni tan vraiment gollal ngal yaha alors que gollal foti wallede ko guila nde fuɗɗode nde nden ballata jomum ha ara ha woɗɗoya après taw jomum hoore mum heeɓi lawol gandanɗa hoore ma no wawi harude joni kay eɗen ñaagui Allah yo Allah addu walloɓe Allah adda fanuji kadi gandanɗa hoore ma fanuji ɗi nandani Souleymane Diallo en helloɓe tan fan yo tawne jelo ɓen ko ne waɗa ni ente ne waɗa farote anani d' accord ok bandiraɓe ɗo garten haddude émission he ok oɗon mbiya o jarama e yallah hollu en kadi de sa garo bay bay